Gila carburant acci heɓade ñooro yimɓe ɓen no e nder caɗele bangeji ɗin fof. Hamidou Dembele ko remowo mo ñooro. coñal maaro e oɗo saaha ina satti no feewi. sak kala min mbaɗiranno ɗum ko 150 kono hande coggu o waylima hen sahaji ko 300 ha 400. ɗum fof ala ko saabi ɗum so wona ŋakkere essence walla kuɓɓam. min korima hay gollade seeɗa komin golloto ko koye tampere mawde min mbaɗata ɗum. min mbawa gollade e dow tampere, min jeeya e dow tampere, kadi min ñaama e dow tampere. Moussa Sissouma ko remowo jeeyaɗo ka wuro Yere Don Soniya. Kanko mo tanƴini kaɓe fewndiɗo hande laamu ngu no hani ɓe wallitade ko ɓuuri e yawde. caɗele ɗe ko kuɓɓam ɗam ene yeeyi e coggu tiɗngu. laamu ngu ina foti wadde feere beele kaɗo gonka ina natta. so wona ɗum semmu o mamin nattuni hay remde, saabu a wawa remde e rendinde coñal ngal e nder ñamloɓe ɓe keddoreɗa juuɗe ɓoɗe. kadi ɗum firti ko heeke ma dow ko leydi ndi. mbeɗe maɗi ina foti ɗaccude yowitade addude maaro tan caggal leydi ina waɗa ballal mum, kono eɗen poti jogade ko pewnen koye men. andintine nde balɗe yawtuɗe kuliyankoɓe hulani kamiyonje rondinoɗe carburant e mum ɓe sunniɗe ɓe ciwli ɓe doginayɓe. nden fiyande ko waɗuno ko hakkunde wuro Kolen Jeba e Kanjana e nder diwa Sikaso hedde worgo Mali.